ɓoltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to tintila gurela ɓokki jatiya marena jombugo ko on waktu yoni ha to hayre tappa e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal koninkoɓe ɗiɗo liggotoɓe e renseignement mo leydi sénégal jiitaka guila ñande aséda jawtuɗo henno tribunal dakar yamiri yo losko luggo uddite hen ɗon ɗo sapeur pompier kame mare mo leydi sénégal jokki jiilawa muɗuma to leydi mauritanie ñalɗi yewtere ko fate banggue mina leydi ndi tawtorama yogay société ji gollotoɗe oɗon fannu e tawtorede hoorejo leydi mauritanie to leydi mali e nder région mo gawo yimɓe sappo pittali men guittama toon ñande altina jawtuɗo henno sanga juulala gueƴe taw ko ɓen dognoɓe ne gaari moltade kene tolno e kilométre uji nogas hakkude mum e gawo kabruji men manawen ha to guine konakiri guila tan go utta wedda e kaso yaadiɓe fndc oumar silla kame yaadiɓe muɗum catala bitengal amnesty international e rima nde ɓe ɗaccirte ko ɓuuri yawde kabruji men manawen ha to côte d'ivoire rd congo maroc ma en jaha to uganda kame mayat ha to jolama jaɓeri kabruji men coftal ɓalli kawguela windere baɗo welto qatar jadaten koye musidɗo men oumara dembela diallo kabruji men to leydi gambi arantene jillu adama baro ko musidɗo men koddinene abouba musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ɓandu jaɗoru koppi musoji ɗaɗi cukkiɗi joguiɗo avc jogui karƴak mo ganduɗa ƴiƴam muɗum dogata e ɗaɗi muɗuma joguiɗo sukara e ɓandu muma jokkodire gorel teyya gorel teyya ko lekki moƴƴi kayisaji mawɗi goni hen iwri en koto koredinoro way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare timmude jahata koto site gorel teyya janggana hoore maɗa ko haala e ñabbuji ɗi gorel teyya safrata ɗi kala mbatta ko www point gorel teyya point com ma janggan hoore maɗa kala kada yiya hena gorel teyya ala rewam ala effet a yarat ko lekki ki woceteki yareteki aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde tongoɗe gorel teyya woto woɗɗo joni joni so tawi koto leydi france gonɗa jokkodirta koye amadou ba 00336 52 19 76 71 so tawi ha joni ko leydi france jokkodirta koye haruna gayda 00336 50 99 64 43 so tawi koto états-unis de amérique gonɗa jokkodirta koye abouso kawral fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi gabon gonɗa jokkodirta koye biteɗo pape kan mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto kiidira gonɗa jokkodirta koye galle ceerno habous diallo 00221 77 554 75 54 musidɓe tedduɓe toppitoɗen gorel teyya ko nafoore ɓalli meɗena ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune jaadino balwala danwal kala ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol
ceerno Djiby Sy ne jogii leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 19 rafin yalta e ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafin yalta e ma ha laaɓa fannu tata bo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wiruma ni fodde 100 rafin yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labdu reedu mallaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede e kala leydi tawa kadi ko bawɗi firtude dabruji e ɓeydude arsigaji ceerno Djiby Sy ene yawrana ɓen sagataɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ko labdu reedu mallaɗo wune bawɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗnede listihara ko indema inde nene maɗa dokkatamo o haala ko woni nder ɗarde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal ɓen yiɗi waɗnede listihara ko temedde 4 mbuɗi waɗirte wonande wonde Sénégal e dendagal leyɗele taari ɗum kala so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu uguya ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal yiɗɓe noddude kalis waɗnede listihara mo jogui numéro weevo ko numéro orange money mbatta ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum e ñalawma hande omo tawe nder leydi Sénégal e nder ñalɗi ɗi kala o tawte koto wuuro men Galoya e nder galle Jula waddani radio Galoya ngo kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy nder leydi Sénégal mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɗɓe heɓɓe to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kiline mum kala to neɗɗo wawi wonde so Dakar so Tamba so Matam so Ziguinchor to mbawɗa wonde kala nder leydi he e to mbawɗa wonde caggal leydi kala so tawi on pamodiri omo wawi noddema leɗɗe ma o haalanma no kutortoɗa ɗum ha no hannirta ni yetto juuɗe ma ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so yennama ka miskino safroma taw hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene andini dendagal kilineɓe mum kadi wonde oɗo saaha joni base makko tawteɗo nokcode ne golla ha no hannirta ni ene tawe ɗon almudo makko miñi ko labdo reedu bawɗo golle ɗe ne wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 00 222 mbaɗa 32 62 04 99 walla mbaɗa 46 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni mbadden dando fade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare nogas e tati jolal hitande ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon larde nati mon ɓosoje e kala ko yahata to Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba kabaruji men ɗemngal pulaar eɗen gandi oɗo saaha mo gonɗen koye dabbude koɗo ɓalli kewɗi mbaylotto koɗo kadi yimɓe hewɓe kewi natande woni keremaji ɗi ganduɗa kewɗi bonnude ɓalli kono kadi so tawi a jokkodire cabune laaɓale lallitare kame gommage mum kala ma ittane tasuji kame lamlame e puƴe kame e gueɗe goɗɗe kala ha an hoore maɗa tina ɓanduma hayso tawi woni a hutoraki kerem e ɓanduma no fewi caggal aɗa hutoro ɗen cabune mbaɗe gartira guruma tene kadi guruma bonata a guinetake a dañata hen gueɗe goɗɗe kala sa yiiɗi jokkodirde cabune laaɓale lallitare mbatta ko 78 447 54 52 walla mbaɗa 78 125 15 99 toppitoɗen ɓalli men ganden guru so selli ɓandu selli ko nguru suddi tew suddi ƴiƴam suddi ƴiye so tawi kadi nguru ñawi ganda dañi cancer nguru ma kala a boni ha laaɓi tribunal Dakar yamiri wonande gendarmerie national mo leydi Sénégal yo uddita losko yañgo no fewi
ko fate bange koninkoɓe ɗiɗo gollotoɓe fannu renseignement mo leydi Sénégal gila ñande aset jawtuɗo henno yanoɓe awoyde ɓe jiyaka ha joni kono kadi oɗo saaha marin kame sapeur pompier kala ne jokki yiiladeɓe kono kadi oɗo saaha juuɗe mabɓe ne tuuma ko fate bange dossier ji taw koye enquête ko fati e bange oɗo henna zayndiyanke biyeteɗo Papa Ale a ñanga ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal safroɓe ɓe comci daneji woni blouson blanche ɓen kadi hanki jiiɗino wadde seppo mumene boli Dakar préfet Dakar haɗinoɓe kono kadi ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi faade préfet mo Dakar ɓe kolliti on yeɓɓi kuule leydi ndi kamɓe noon aɓe jogui ndimagu hollirde mette mabɓe so tawi woodi koɓe mettini hen kono ɓe kolliti maɓe jokkoy gueɗe mabɓe tene kadi maɓe namdo e fodde mabɓe haɓe mbawa seppude koɓe jiiɗi hen seppude ko jagorɗo jeeygu mo leydi Sénégal woni Abdou Karim Fofana hanke yeeso sarɗiyankoɓe wuli jawa ɗum ko caggal nde waɗi jabtodirala hakkude sarɗiyankoɓe kewendi kame sarɗiyankoɓe lundo nden noon wo hocci kongola ko nden sarɗiyankoɓe lundo kala gummi gullimo hawɗacci ko haalanno ko ɗum ko haade makko toɗɗanede wonande haade makko ɓetanede ko fate bangue golle makko 2023 kanko noon ɓeto budget makko woni ko taƴana kene tolno e temedere e nogas e ɗiɗi milliard pawɗo temedde ɗiɗi e capantati joyi million pawɗo temedere e nogas e temedere pawɗo temedere nogas e ko fawi ujunere Cheikh Oumar Diagne wonde Abdou Karim Gueye nangaɓe gila tan mayde imam Aliou Badara Ndaw ɗum ko caggal nde ɓe jaltinno konguɗi mabɓe hollirde ɓe on nde nawa toon to hôpital Fann yalti toon aduna yooɓi fittanu makko ko état mo leydi Sénégal ɗin konguɗi noon wonaniɓe sababu ha hande ɓe tawe nder kaso kono ñalawma hande o ɓe darima e yeeso juge ñawowo ngam hettede ɗin konguɗi hol dalil mabɓe ko ɓe kaali ko kono kadi ɓe ɓendinama toon to kasoji ɗiɓe gonno siftinde on kanko Cheikh Oumar Diagne professeur yaltino kaso kene wona dummuna kono kadi wo joguino ko liberté provisoire ɗum noon jeeyi sababu nanguedemo e ngolɗona lawol koye plante Djibril War gonnoɗo sarɗiyanke caggal nden wo ɗaccitinoma ɗo saaha mo gollen konguɗi ɗi wo yaltinno jeeyi sababu hawo ruttiti toon to kaso conférence ko fati bangue yeewi askan wi kono ne kadi gardiɗo Pastef woni Ousmane Sonko hanki yaltini konguɗi mum ko fati bangue jaydiyanke Papa Ale ñanga gonɗo e dumbirɗo ngam tumede ɗum ene yaltini secret ko fati bangue dossier ji militaire leydi ndi kame dossier ji ko fati bangue yoga e loskoji kanko Ousmane Sonko o holliti ko adi ko tumano ko ɗo henna Papa Ale ñang ne jogui dossier ji laptuɗi faade Ousmane Sonko meeɗa ka jaggede ko noon so tawi tumama ko fati bangue dossier militaire walla dossier cuuɗi ñawoje jeeyi sababu nanguede ɗum jeeyi sababu tan oɗo saaha koko haali ko omo foti haalde ɗum foti ko ɗaccitede ko ɓuuri yawde e yaccade o holliti wonande gonnoɗo procureur Bassirou Gueye jeyɗo sababu e wiidemo ha sappo e nayyi fittandu heddi e mars 2021 ha ganduɗa waɗi hen fitinaji mawɗi no fewi ko fade bangue tuuma kanko Ousmane Sonko mo tumano on haydara waɗaka kono so tawi goɗɗo haali goɗɗum tan nangue wedde e nder kasoji keddotoɗen koye oɗon fannu Papa Ale ñang taweteɗo e nder kaso jaydiyanke gendarmerie goto kañumne wiyama teɓ gam loskede ko fade bangue dossier ji tumede en udditani demal oɗon jaydiyanke ha wawi dañde yoga e secret ji ko fate bangue hakkude Ousmane Sonko dossier kame e Adji Sara to Sénégal keddere jeyten ko to Touba jeere okas hanki ko gorko mo duuɓi 45 tawa ene maayi e nder jeere nde on noon renanno ko matériel uji ko fate bangue mahango andaka noon ko jeeyi sababu fittandu makko iwi kono noon nawa koto hôpital Matsalibul Fawzayni ngam leskoji loggi mbawa waɗede e nder ɓandu makko Tayba Niass yenam ko tana musɗo waɗi toon étudiant no tottunoɗo inde M Niass
mo duuɓi capantate e jeegom kam tawa ene welta e suudu mum holliri ko bartiɗo ɗum ko caggal nde professeur goto yinno yaade suudu makko ngam luɓade briquette wadde ataya tawi mo welta ko nden noddi koreji makko kam ene wondi e laamu ɓandu makko ƴetta ɗon nawa to hôpital régional mo Kaolaka ngam loskoji mbawa waɗede hena yeeyoɓe butikaji taw ko butikaji en détail taweteɓe Kolda Kaolack Thiès Tamba kolliti alhamisa aljuma koɓe uddoɓe demude mabɓe ha tiiɗa ngam hollirde mette mabɓe faade laamu leydi Sénégal gila tan wonande lawɗina ɗiɗo hen prix ji kesi garɗi ɓe kolliti soɓe jeeyi ɓe jeeyata ko perte ala kala ko wonantaɓe hen haydara laamu ngu tottaniɓe hay konngol beele ɓe mbawa heɓade koɓe conno koɓe jeeya ha gasa ha laaɓa ɓe puɗɗo wawde fuɗɗitade ɗiɗo hen prix ji kono ɓe kolliti koɓe uddoɓe demude mabɓe ngam hollirde hen mette mabɓe to Kédougou ko Nigéria naɓe ɗiɗo nanga toona nanguiɓe ko brigade yiilotoɓe gueɗe kaɗaɗe ko wayno ɓe nanguira ko guri cewɗi en kame guri kullon ɗum noon koko haɗa e nder ɗiɗon laddeli kala ɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe jeheten ko ton to Madina Gounassa taw yin toon musidɗo men Amadou Samba Lo hebloji ɗi ceerno Jalal Dine Ba jokki wadde ha hande ene jokki e nder wuuro teddugo Madina Gounassa taw koye micro Amadou Samba Lo on heblo wongo yuɓɓinede ɗo e nder wuttutungo Madina Gounassa e ngo jokki awdi saaha mo kalaten yoga bandiraɓe ummiɓe toon to ɓundu ha lowre ha hunde Fouta kamɓe kala ɓe gari tawtede gon heblo taw noon hebdotaɓe noon ko ceerno Mamadou Jalal Dine Ba yoga e mabɓe ene kolliri kon ko weltarum e gon heblo Abou Mamadou Ba woni sababu men ɗo ko heblo men ko ceerno men woni goto e sernaɓe leñol ngol ceerno Mamadou Jalaluddin mbiye yalla junno gurdam wonta e sellam kanko waɗino wowno wadde ni kala saaha jangguinde sukaɓe woni heblude jangguinoɓe nde taw noon eɗen keewide tonka towani taw wona tabɗo windere to e joomum sato sapto e soynama tan wonto gadi kala ko jiiɗa Madina Gounassa e diwan mum ko jiiɗa hen neɗɗo ene dilla ko faati pulaar tengte jangguinde foof koye yamirore makko e nelal makko e heblo makko. Amadou Dia guimmitto ha toon to Dankaba ina holla koni ko weltare mum koyɗe amen ɗo hande ko arde ɓeyditorade gandal saabu holɗo woni kolol jeeɗi ɓiwol ko miɗen badda ko wayi hono dani e ceernajo o noon yiɗandemo julɓeɓe gandal ngal Allah waɗi e makko ngal saabu naftirde ɗum windere nde foof ko kanko hewno habɓude paɗe makko o tawoye amen e nokkuji amen o wonda e amen toon ko Allah haaji saabu yidde ɓeydude min gandal walla ni rokkude min gandal somi yiiɗi min mbiya gati minen kam miɗen mbawi wiide ala komin joguiɗo hen saaga ko miɗen ɓeydane so wona komin ƴetti e defte ɗe o windi ɗe ha e komin keeɓi e makko to banggue haalullaji joni noon ko yiiɗi hokkude min ko e gonka ka o wonata toon ka ɗeɓi faɗandemo kanko e yiɗande min moƴƴere nde o ƴetti anniya makko o haaldi e jinnaɗo makko mataw ɓuuri wawde yaajande min tan minen foof ko min gara ɗo o ɓaɓata makko o yiiɗi wadde ko o wawa yettinde ɗum woni noddandu o noddi min gari ɗo hande saabu yidde wondude makko ɗo fodde balɗe sappo gandal wona sara e innama aade ko musidɗo Amadou Samba Madina Gounassa fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu o dinama Amadou Samba Lo gandal wona saray innama ade humpitade ɓuuri humpede nde tawno gandal kam woni humpitade sen gewi to wuuro teddugo Madina Gounass jeyeten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah hol kabruji garɗen nder diwan Ziguinchor. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu weltare TV Sar Abdullaahi Saar a salmitama kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeeytago to e nder Guinée Bissau eɗen gandi kamɓe de ɓe gonde caɗele sukara ne seeri toon no feewi kadi yiyotako maaro kadi yiyotako ɗum noon ina wayno ko ɗo e Casamance ɓe ƴettata ɗum noon Casamance naɓe ummima kaali mbi yoɓe mbaw fermude frontiére nde so ronki ɗum sukara gonɗo ɗo o fof ko toon feewi e maaro ko ɗum noon addanaɓe caɗele laamu Guinée Bissau wi sak sukar ko yo yeeyete ujunnaje 5 e temedde 5 kamɓe commerce aji ɗi no ɓe mbi loppet ɓe jeeyat ko ujunnaje 6 ina wayno sukara o ne wonde mabɓe toon caɗele hande no feewi ɓe gulli so en garti ɗo e nder Ziguinchor ina wayno usteɗe dey kamɓe buuse ɓeyde ɓe notima hen kiloji e wonno ko temedde 8 ɓe garti temedde 20 ina wayno fiile wonno ko temedde 9 ɓe garti temedde 8 e buuɗi 20 ɗum woni ko woni ɗo e nder marché ɗe kadi commerce aji heddiɓe ɓene kadi
nootima e uste ɗe ina wayno jam dañama hakkude laamu ngu e yeeyoɓe ɓe woni jam hakkude mabɓe. so ɗum mima ɗo eɗen gandi coupe de monde nan to waɗa to e Qatar, eɗen gandi joyo ko ga jeeya, ina wayno ñande Sénégal fiyande holko kewi ga henna. Aliou Cissé o jeeya ko ɗo e leegal biyetegal Kande, Edouard Mendy jeeya ko ɗo e leegal biyetegal Tillen ko Njaagu, Ismaïla Jacob o ko ɗo jeeya wonno ko équipe Casa, ina wayno e Kerpe Diata oɗo ne jeeya kon leegal biyetegal Lindiane ɗo e nder Ziguinchor, e Formos Mendy one kadi ko ɗo jeeya e leegal biyetegal ɗo e nder Kande. ɗum noon ina wayno nelaɗo men o nde yehi toon nde to galle Aliou Cissé en nde ha defete o ariɓe Sénégal fiya ɗiɗi e ndiga. ɗum waɗi nden o yalti, ina wayno yimɓeɓe fof ndiri ngari ha e damal galle ngal, ɓe coki baafal ngal, ɓe kolli mette mabɓe e classement mo Aliou Cissé waɗi e wattande o. ɗum noon ina wayno kamɓe wonɓe gaaɓe ɓe ɓiɓe mumen zuwata to e coupe de monde, ɓe gullitima laamu ngu yo waw daranade ɓe walla ɓe, nde wonno so tawi waktu marché ɗe yonti galleji mabɓe ɗi fof ala sécurité hay hunde. ɗum noon yo laamu ngu waw daranade ɓe walla ɓe, walla galle fof ɗo woni emo joueur mum woni toon ɓiyumum walla tanum waɗanaɓe ɗon gardien, ɓe mbawa jogade karangue, ɓe mbawa jogade deeƴal, ɓe mbawa jogade ko ina walla ɓe e nder galleji mabɓe ɗi. Weltar TV musidɗo mon Amadou Issa Keɓe gorko mboto kabruji ɗo fuɗo radio Zik FM, jokkodirde e Sar Abdoulaye Sar, yallah ko walde jam. Amadou Issaga Keɓe, golle man jooɗi peewi sen giwi to Ziguinchor Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie jaɓɓima hanki ballal mangal iwgal e laamu leydi Arabie Saoudite taw kay iwi koye roi Salman ngam wallidde leyɗele taweteɗe G5 Sahel ha ɓuura jogade nden ka e kisal e nder leyɗele mumen. ɗum noon ɓe dokka ko otoji blende, taw ko blende mars wona blende ha blende, kono ko blende bawde faddade wone gueɗe e tawtorede état majeur général armée, taw kadi ko général armée, taw ko G5 Sahel jabbi ɗum noon ko général Mohamed Fall mo leydi Mauritanie. ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no feewi gila ñande altine nde batoyel laana awoɓe ɓe leydi Mauritanie ko jeetato gonno e nder kaɗon laana koko majji ha ɗo ciwata o yiitede ɓe majji koye maaje Nouakchott, kono kadi hollitama wonande ɓen tambiɓe nden ka e kisal maaje ɗe ne jokki yiiladeɓe, kono ciwata o yiitudeɓe kamɓe jeetata ɓe kala koye galle goto ɓe jeeya ɓe gonno koye awoyde ɗon ɗo météo hollirno gila tan ñande ɓe majji nde maayo ngo koko finni no feewi, wona welgo yaade hay seeɗa. jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie ene wonde chef de délégation Union européenne hanki mbaɗi hayre mumen ngam yaltinde kene tolno e milliard goto pawɗo capanɗe jeetate tati million koppareji uguya kiɗe ɗe. ɗum noon ko yidde laltade walla mahatade kene tolno e 5 centre de santé taweteɗe nder Nouakchott ha ɓuura wonande cellal ɓalli ɓiɓɓe leydi ndi kala. laamu leydi Mauritanie darima ngam mahde bureau ngarɗugo ngon bureau noon yinangue ñalawma hanki o, taw ko société Mauritanie Meta kañum jeeyi oɗon Meta kañ jeeyi oɗon bureau noon tawete koto région mo Guelba Ndora, taw koye très amoureux hoore muɗum ene tawi toon gueɗe kewɗe ɗene fewi ne tawi toon no wayni no ganduɗa ko 20 métres wawde yaltinde ndiyam timmuɗama e unité santé tambiɓe cellal ɓalli kamene wondi e ambulance goto ne wonde gendarme ɓe wawɓe tambade nden kay kisal nokku o kame logement ji mum kala, beele kadi Mauritanie ɓuura wawde yannude société ji mum ha ɓuura yarude yeeso. Mauritanie hanki yuɓɓini conférence muɗum battuɗo lawol jeego ɓiwola, on conférence noon ko 22 ha 24 woni tan ñalawma hanki o ha ñalawma janggo e tawtorede mawɗo leydi ndi, kono kadi jagorɗo tambiɗo pétrole kame jagorɗo finance leydi ndi, walla mbiyen jagorɗo économique leydi ndi, kene wonde société ji tambiɗi min kam pétrole et gaz kala
goten kala yaltini konngudi mum ko wayno Kinross Gold ɓen kadi tawtorama e oɗon conférence gaddi hen participation ɓe kolliti darde mabɓe ko fati e nder gurdam leydi Mauritanie ko nonne kadi isina tasiyasa kañum e hoore mum gardiɗo woni Paul Rawlinson kañum ne yaltini hen konngudi muɗum ngam hollirde darde mabɓe ko fati e banggue wonande gurdam société ji taweteɗe leydi Mauritanie ɓe kolliti ɗiɗo duuɓi 12 ɓe ɓeydi darde e golle ko fati banggue min koɓe jaltinanno ko jagorɗo pétrole woni Abdullaahi Saar wolde marjo kañum e hoore mum yaltini konngudi mum ko fati banggue société sinima o holliti wonande ɓeydi golle mum no fewi kene tolno e 13 piccal 3 million taw ganduɗa ko ton min woni koɓe jaltini kono kadi o holliti ɗo e yontere fande e nder diwan Fédéric maɓe pawoy toon hayre maɓe adide ngam yidde wadde toon société mo ene wawa ƴeññinde kene tolno e 2 ha 3 million taw koye ton par hittande beele kadi ɗo henna tan ha 2025 aɓe mbawa yaltinde kene tolno 16 million taw ko ton ko fati e banggue ɗeɗon gueɗe e nder leydi Mauritanie to Mauritanie keddoɗen jagorɗo mina e nder leydi ndi jagorɗo mina holliti wonande bir Allah kañum ne ɓoyata ma fuɗɗo golle mum taw ko gaz ngarɗuɗo jiitaɗo toon ɗo tan e 2025 o holliti ko tawete hen ko kala e ngaalu kono kadi kanko jagorɗo warti e yaññade taw ko ɓundu heende lombindu hakkude Sénégal kame Mauritanie ma ƴeññin gaz muɗum ɗo e 2023 ha ɓuura wawde timminde golle muɗum ɗum ɗon kala koye conférence moɓe puɗɗi hanki o conférence battuɗo jeego ɓiijo ɗo ha ñalawma janggo to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni jagorɗo taaride mo leydi Mauritanie tawama to gorgol ha to barakna kala jonɗeli makko noon yuɓɓinde ko haɓade ko fati banggue cumoli baɗoji e nder laddeli kono kadi ɓe gaddi toon machine aji gam darnude laabi so tawi cuumu waɗi ari ha e nder ɗiɗon laabi tan ko ɗon wawata dartade beele gueɗe ɗe kala ɓuura yuɓɓude gam teddungal timminde ladde nde ha gueɗe ɗe kala ɓuura wawde rewde lawol findinde yimɓeɓe nde yimɓeɓe ɓuurata tinnade rende ɗiɗon cumoli laddeli caggal teskede hitande hikka nde ko hitande hewde kuɗoli no fewi catal tambingal sungoji leydi Mauritanie ɓe kolliti data taw ko recensement woni binditagol administratif leydi ndi ko fate banggue électoral ɗum fuɗɗoto ko 1 janvier 2023 koye lewru wotru tan waɗɗata ɗum noon ɓe kolliti jar kene fota waɗede hen kala ma wonoy million-ngaji 4 taw koye koppereji uguya kiɗe ɗe sengiwi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗena to leydi Mali gawo kene tolno pittali 10 woni yanaɓe taw ɓe jana koye ñiɓirde mabɓe kamɓe ɓen doga molto en arnoɓe moltade commune rural taw ko tessita waɗɗani wuuro wiyetengo Waɓariya kene wona kilométre ji 20 hakkude gawo ñande altina nde sanga juulal gueƴe ko nden waɗɗiɓe motoje maɓe gon hedde 50 gorko ɓe gone oto goto e wonde ɓe goni koye moto e wonde oto goto ko nden ɓe jane guelɗon gurela ɓe dañi fellude toon ɓe jooɓi pittali yimɓe 10 ɓuuri hewde ɓe jooɓi pittali men ko sukaɓe tokosɓe ko wona ɗum koɓe duppi toon tibaji 34 tiba ɓe calki toon daabeje kewɗe no fewi ñalawma hanki o gouverneur mo gawo woni gouverneur mo gawo woni général gouverneur mo gawo waɗi toon jil mum woni général Moussa woni général Moussa Traoré waɗi toon jil mum yaade sete timmuɗo no fewi ngam duwanade wonande ɓen heddiɓe hen gañiɓe nde jomiraɗo ɓeydantaɓe cellal nde nden ka e kisal ɓeydete e nder diwano kala Allemagne ne jogui miijo yaltinde koninkoɓe mum taweteɓe nder leydi Mali taw ko koninkoɓe nottiɓe e nder mbadi MINUSMA mo loni ɗo e 2024 so wonno wayiɗo ha 2023 soɓe coynima sungoji ne jogori wadde hollirɗuma hanki wonande batu Allemagne gam yaltinde koninkoɓe mabɓe e nder leydi Mali to Mali ɓe ne jaltina koninko men
ɓene nelda koninkomena lome woni Togo neldi koninkoɓe lawol battuwola sappo ɓiwola ɗum noon ko ñande nogas e goo lewru ndu no gonden woni altina jawtuɗo henno kene tolno capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo taw ganduɗa ko militaire capantate joyya ɗum ko hôpital militaire kaw ganduɗa ko martaba ɗiɗo capantate jeeɗiɗi ɗum ko bataillon officier et sous officier to banggue nden kay kisala ɓiɓɓe gendidi ha gona e nder a jam Tumbuktu ko laafaji mbulaji tati gañi toon ñalawma hanki o ɗum ko caggal nde oto mabɓe yabɓi pittol yanoɓe loydo yaade taw woɗɗani Tumbuktu no fewi wi El Qasim wana o yonnani nguɗon a jango hay seeɗa holliti noon ɗin laafaji mbulaji tati gañiɗi hen goto ne tampi no fewi gouvernement mo leydi Mali ha hande kañumne deƴƴani e nder haalande muɗum ɗum ko caggal nde leydi France holliti taƴi kala ko fati banggue balle public faade laamu leydi Mali kamɓene leydi Mali ɓe taƴi kala ko fate banggue balle guiwoje nder leydi France faade cate daraniɗe balle e nder leydi Mali darima ha laaɓi ko wona ɗum ko ñalawma hanki o laamu leydi France yonnani ngal ɗon taƴodiral ngal leydi Mali taƴi wonande pelle balloje taw ko yimɓe hatojinɓe e nder ɗeɗon gueɗe kala justice leydi Mali kame syndicat ji men kolliti ma natan hofgo juuɗe jeeɗiɗi jeenayyi lewru décembre fandu so tawi kaldigal ngal ala kala ko heɓa hen haydara maɓe jokkoyi ha 19 décembre ngam hollirde ɓe cuuɗi safara mabɓe ne jatiri caggal no fewi jeheten koto leydi Gambie tawyen toon musidɗo men koddanene Abouba ma artanena ha hande e jillu Adama Barrow gonɗo e nder leydi Gambie wato jilluji muɗum ne hirjina yimɓeɓe faade e ndema kame golle oɗo henna aduna cattuɗo hande o. eyyi ko noon tigui mbiyen caggal jillu faggudu no ganduɗa hoorejo leydi ndi président Adama Barrow nana waɗa ɗum e nder leydi ndi ene jokkide toon to ndungu keɓe caggal nde waɗi tan mitin makko mawɗo de e tawtorede e ndeɗon falde fof de o holliri tan de caɗele gonɗe e nder leydi meɗen ete Gambie wona ɗo tan de koye nder windere nde fof koko huptidini ɗum ɗon wawata tan ittude ɗum ha laaɓa ko fatude e yimɓeɓe mbawa gollude no hannirta ni enete uysa ƴeewi hande de ko wayno maaro de ene tampinen tengti noon laamu leydi Gambie ene wayno hande fodde lebbi ɗiɗi nana tan lijjita ko wiite ko maaro toon to leydi Endo ene wayno de ha joni ko caɗele mawɗe pour ɓe keɓa ɗum holliri tan de hande Afrique ha tengti leydi meɗen ete Gambie fo yimɓeɓe poti tan koye ruttade ko wiite ko ndema walla tan gollude no hannirta ni enete caggal ɗum kanko hoorejo leydi ndi caggal nde oɗo mo ganduɗa ko Ammad Ba mo ganduɗa ko jaborgal kalfinangal hoɓɓe tubakoɓe ɗo e nder leydi woni ministre of tourism o haali tan de o wi laamu dictatorship woni tan laamu ndolagu de wonta heɓade ɗo e nder leydi meɗen ete Gambie saabu ɗum hewɓe ne mbiya président Adama Barrow ko neɗɗo deƴƴuɗo ko neɗɗo ɓuuɓɗo ko neɗɗo mo dillata watta haydara o wi ɗum ɗon tan de yota Gambinaɓe jejjid ko kamɓe kaɓino laamu ndolagu ha wawi ittede ɗo henne hono ɗum noon ɓiɓɓe Gambinaɓe hankatini mbawata jabtude hankatini neɗɗo ara ɗo ene waɗa ɗumen kiiɓal e ko nandi hen ko ɗum saabi de leydi ndi no président Adama Barrow foti gollirde ɗum ni ma gollir ɗum noon ene wayno kala guddiɗo guite mum ma ndar ko wonde projet ji nde wone wadde e nder leydi ndi ko fate banggue kuɓɓa mem e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa tigui rigui kanko hoorejo leydi ndi président Adama Barrow omo dari hen darde tinde lang ha leydi meɗen ete Gambie wawa nandude e yoga e leyɗele tawtede ɗo e nder Afrique. Kodinen Abouba ngam Weltare TV ɗo e Serekunda. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Kaddaram tan ko radio e télé Weltare bibbe fulɓe ando diine ma. Koddanene Abouba sen giwi to Serekunda leydi Gambie paɗen koto Guinée Conakry yaadiɓe FNDC dumbaɓe gila tan goo lewru uta ɗum ko caggal seppoji ɗi ɓe mbanno ha jeeyi sababu yimɓe jeeyo mbasen pittal men guirde noon